bandiraɓe yiɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en calmi dendagal yiɓiyankoɓe kala to goni en goniri kala e dendagal wonɓe e nder leydi Mali hay caggal Mali hay nder leyɗe Afrique hay leyɗe Europe Asie Australie e dendagal leyɗe aduna ɗe kala on calminama on jettama on beltanama en garti wattande men yewtere meɗen wiyetede yewtere gurdam fulɓe taw ko waɗeteno ñande kala e oɗo saaha ɗum noon e ñalawma hannde o eɗen bismi goto e hooreɓe Pinal TV ɗum noon en mbiyammo bisimilla makko inde makko yettode makko kankone holko wone e Pinal TV caggal ɗum gartene e yewtere nde bisimilla ma musidɗo. eyyi ceerno Balel mi salmitimama kadi mi juurimama mi salmini kadi kala mo calminɗa e kala ganniɗo yebde émission o eyyi min o mbiyetemi ko Bocar Alpha jeeyami ko Kolowina eyyi Bocar Alpha e salminama an ka goto e jeeyaɓe Pinal TV beele aɗa wawi famminde amen hol darnema e Pinal TV. bo no mbiɗani tan komi goto e yimɓe Pinal TV ka goto e hoore Pinal TV ɗum wawi weltanama no fewi joni eɗen gara e toɓɓude yewtere meɗen haade men e yaade yewtere men en calminat fedde darninde ko fate jangde e ɗemɗe gendije nder windere nde woni suttoro jangde taw kadi kayri woni wallore yewtere meɗen en calminiɓe en jettiɓe ɗum noon caggal ɗum Bocar Alpha hol caɗele ɓurɗe mawnude hannde ɗe mbawɗa haalande men ko fate Mali ha tengti noon e nder ɗeɗo balɗe cakkitiɗe e ko jiiɗen e caɗele gonɗaɗe oɗo saha joni. Barel a jarama kono a namnima namdal tingal eyyo kay enen foof Mali hande no wuuri ni hay guiɗo Mali e gaño Mali foof yiiɗa leydi mum waya noon yiiɗa wuuro mum no waya noon kono ɓiɓɓe Mali naaɓe foof hande ene poti yurmade Mali ene poti yurmade koye munen hay goto wata wattan hande kay hande min miɗa e nokkam miɗa lelo miɗa ɗano mi ala probléme ala e leydi ndi woto wat ɗum yo yurmo ɓe probléme woni e dow hoore mum ɓe probléme woni e dow hoore mum ɓe sa ƴeewi ñanden ɓoyɗo eɓe nananno probléme uji ɗi kamɓe kadi ko noon ɓe naniranno ɓe meeɗa miijo e probléme o ne wawi yettade no yettoriɓe hande ni mi wona ganduɗo wertago leydi mabɓe ngo ni no fewi mi won mi meeɗa yetto Mopti mi meeɗa yetto Gao mi meeɗa yetto Tombouctou kono mi meeɗi yettade Ñono mi yii Ñono min gari nder wuuro Ñono ngo min dari miɗen jahanno ko goɗɗo somi fayitani ko kiloji 15 kono miɗen daara wuuro ngo hakkude wuuro ngo e Ñono ɗo min dari ɗo foof ko guese maaro sa naati hen ko ceeɗu neleɗo hono oɗo waktu kono sa yii banggueji ɗi foof ko haako ñebbe jum tan ko huuɗo hecco tan walla maaro hecco tan coynotoɗa banggueji ɗi foof kañum e ndiyam ene fawodiri hono ndungu ni hono no ndungu ni walla ene ɓuuri hay ndungu ni yooɗi ene weeli yiide ene weeli wonde hande so woni ɗi ñande foof ko haareji tan ko to ga tato maayi ga sappo maayi ga joyo maayi vraiment ɗum wona hunde welde donc hande ko woni e Mali ko sa namnima kam ɗum wonko nananmi hen an hoorema wonko nanata hen goto fof wonko nanata heddi komo ala toon no foof no wawi wiide ɗum wodani joni noon ni wawi accude naata e bunde a jarama so ɗum yawti aɗa andi won yimɓe hewɓe mbiyata tabital pulagu ɓe ganda holko tabital pulagu woni anna koye hooreɓe tabital pulagu jeeyaɗa e joni caɗele baɗoje ɗe yimɓe hewɓe ne mbiya tabital pulagu waɗata condamné e woni ɓe kalata hen ɓe mbiya welaniɓe ha woodi ni namni mbi beele tabital pulagu ko gofranama walla ala kamɓe kam holko ɓe goni beele wonko mbawɗa haalande men e nder caɗele baɗoɗe beele tabital pulagu ne wonko haalata hen walla tabital pulagu kañum koko deƴƴi tan ina waɗa hoore mum e ceerno Barel mi salminima tigui rigui kadi mi salmini hooreɓe tabital pulagu adiɓe e wonɓe hen joni aɗa andi jooɗade tan ene ñiŋa ene newi jooɗade ene ñiŋa ene newi somi rokkima yeru nde tabital pulagu radio mum no ngo nde waɗete nde premier réunion amam kawrumi e tabital pulagu ñande mum kawrumi maɓɓe ɗon ɓe kaala eɓe mbiya wonde joni en darten kalis radio heeɓe
darten kalis radio heɓe mi meeɗa hawre réunion mum so wona ñande mum mais min dan mbimi ɓe dokkam konngol ɓe dokki kam konngol mbimi radio ngo kalis mum heɓgol mo tiiɗani ni par ce que mbiɗa andi yimɓe ɓe no gandirani ko ñooro jeeyami mbiɗa andi yimɓe ɓe no feewi mbanmi hakkillam kay min goto somi haalde yimɓe ɓe tan yimɓe ɓe jaltina kalis o gara dokka kam jaami naatimi e yimɓe ɓe mbiɗa darta kalis ɗo jottimi fof ɗo ɗaminimi miɗo hokke million fof ɓe dokka no hokkum kam ujunaji 10 woni wiyeteɓe tinnima mata ko neɗɗo goto ene wiye mokkolo ñagadu ɓi pullo goɗɗo jawanɗo jeeyaɗo gimbanna nonene fulonkiide on hokki kam ujunaji 10 heddiɓe ɓe fof ɓe ɗaminimi ne dokka kam en nam million ngaji ɓe dokki kam ko ujunere bon jaami e yimɓe 10 pammi daka min mi wawa min ko kalmi ko daka mi wawa donc mi yiɗa junnade toon namdal ma ngal wona toon fayi ko kaltal pulago to mi yiɗa junnade ɗon mais mi woori fof mokkolo o finalement ko général noddi ɗumen nam hokki ujunaji 100 au lieu ko rokka ujunaji 10 wadde min kam gandumi mi wawa bo donc yimɓe hewɓe nin toon hannde ne daari banggueji ene ñiga tabital pulago sa nanni ɓe bundi ndi ɓe gandan tigui daka koɓe ñigata ko ɓe koye torɓe goni kamɓe koye mabɓe ɓe gandan tigui ɓe koye torɓe goni et puis kadi wona tan kadi ɓe naati hen tan ɓe gandade par ce que ɓe mbawi nadde hen kadi taw ɓe ngala anniya gollal taw anniya mabɓe kamɓe ko ñingol tan taw jikku mabɓe ko ñingol tan hay goto wawa ittude ɓe ɗum taw tigui koye bundi heɓe goni taw ɓe ñiga sa teskitima pelle ɗe nam ko noon an taw wanaɗa e fedde mais aɗa ñiga fedde nde holmo ñigata ñigata ko hoorejo ñigata ko kaari ñigata ko kaari mais an a yejjitta an hoorema kala ndeɗo ñiga neɗɗo ɓayti koye leñol jeeyɗa a jooɗoto mbiya min mi waɗi ni kamɓe ɓe donki wadde ni ɓe donki wadde ni et puis kadi soka waɗa sa waɗani ɗum tan aɗa foti famde tabital pulago no yimɓe ɓe mbirata ni min hooram koye tabital pulago gonmi an hoorema aɗa wona e tabital pulago se mbi eɗen kaala ɗo haala tabital pulago peut être hannde ko ɗo ñalleten tabital pulago ene tampini tabital pulago ko banggueji ɗi fof ene wuuri less ene wuuli darotako dow yahatako sawdoji kadi ko noon joni neɗɗo tabital pulago waɗata basé koye ɓiɓɓe fulɓe e yiɗɓe ɗumen mais ɓiɓɓe fulɓe ɓe goto foof ene darini wiya tabital pulago ni kono hay goto darotako kadi wiya mi waɗi ni joni wiyeɓe wonde tabital pulago waɗani condamné waɗani ni min hooram sa namdimi kam waɗi ɓaktuji goɗɗi ko hen jeeynomi mi weltan hokki sagam ko yo waɗe mais saɗa jogui hakkille aɗa wonde joomen hakkillaji poɗɗa ko famde peut être an hoorema wo réunion ji ɗi kawruɗa en joddi e président Abou Sow général e yimɓe woɓɓe saɗa wonde e mabɓe hokkatma ko hakkille hakkillantagal manggal ngal ɓe jogui e muñal manggal e ngal ɓe jogui mo fotani wawde hay yiidema mo fotani hay wawde noddudema e téléphone mo fotani wawde hay hunde on findima e ɗoyiɗima kadi holko findinirtoma e ɗoyiɗima findinirma haaju mum walla waɗma vippe a nodditani ɗum wona e dugde ma tawa an gandanɗa hoorema en nam soko ko hono mabɓe joni woɓɓe nen toon enam ɓeeɗo hay neɗɗo suusa wiide nen o dabini en ministre ɓe en ancien ministre en gouverneur en général en colonel walla yimɓe woɓɓe ni ɗum neno toon enam no gandirɗa mali ni so neɗɗo yettima nokku goɗɗo jaɓata e haaldude yimɓe mais kamɓe ko hakkillantagal tigui ɓe gollirta golle ɗe no yimɓe ɓe jiɗiri ɓe mbaɗa condamné ni min komi haalnima gonga ko noon jiɗirnoon kono kamɓe ɓe mi wawa haalde ha labta ha ɓuura ko nene kalduɗa peut être no kaldanmi ni mais kamɓe ɓe ƴeemata ko wadde condamné nde holko nafata e holko bonnata soɓe ƴeemi wadde condamné ñinde nde holko nafata e holko bonnata bo ɓe mbaɗan saahaji ɓe dartina saahaji ɓe mbaɗan condamné saahaji ɓe dartina saahaji dartingol ngol koɓe mbaɗino condamné ngol to holko nafi ngol ɗo waɗi ɓe mbaɗani condamné e holko nafi walla holko bonni ko ɗum woni koɓe ɓetata soɓe ɓeti ɗum noon paamowo tan kañum kay ko yo wattano on ne wawi mettinde ɓe mbaɗani condamné goɗɗo kadi ne wawi mettinde jeeya fof ɓe mbaɗa condamnation ala ko nafata kamɓe koye madde kadi ɓe garat ɓe jotto ɓe daara condamnation o holko bonni e condamnation o holko nafi so e dow ɗum koye ɗum ɓe gollata aɗa andi golle ɗe goto fof wonko wawi
général kañum ko neɗɗo armé eyyo ko haalanima hunde e armé ko gandal o haaldata laaɓa ɗum ko ko laaɓede ko gollata ko président Abou Sow ko neɗɗo administration ganduɗo Mali andi fulɓe ganduɗo gouverneur yagal no yarata ganduɗo ministre yagal no yarata ganduɗo goɗɗum no yarata ganduɗo wertamo leydi ngo no yarata ganduɗo gaynaka ganduɗo kadi yimɓe wonɓe gandanɗa hoorema e boursaji walla tewru walla ko way hono ɗon ganduɗo kadi capital walla capitalisme walla ko way hono noon donc ɗiɗ ko gandal kanko so haali on banggue o haalirta ene wayno min on ko gandumi on ko gandumi anani min joni komi gaynako mbiɗa andi gaynaka hay so komi anda gaynaka no fewi mbiɗa andi gaynaka mbiɗa andi kadi rafi jangde peut être président anda rafi jangde no way musde mais min mbiɗa andi aɗani won goɗɗo toon en toon wawa andude rafi jangde par ce que kanko ko janggani hay seeɗa donc ko ñawɗo o andani ko ñawɗo mbi woni ganduɗo rafi jangde komo janggani janggi kiniɗo janggiti seeɗa heɓani hay hunde kono ko yiiɗi hebde ko heɓani ko woni caggal ko yii donc ko hundeji ɗi ko noon way wadde tabital pulago tan pour que ha kaalen o banggue wadde condamné hay joni mi teskitima tigui hay ɗeɗo balɗe won garo won waɗoɓe won ñiŋoɓe hundeji ɗi mbi mura waɗi ndani nde mura waɗi nde yimɓe mura min joddimame 3 heures de temps ɗum ko tabital pulago min hooram miɗo jeeya joddiɓe maɓɓe ɓe kaali hunde nde fof no waɗi ha laaɓi cer joni heddi kala ko tabital pulago waɗata waɗirta ɗum tigui ko laaɓgal laabde ha wiya cer tawane laaɓe mum noon e andi tigui ɗum ɗo kay waɗi min mi joddima yimɓe hay yimɓeɓe joddiɗa ɓe soɓe kaali e nder yimɓeɓe eɓe jaltina hen oɗo ko haali ko nandani e gonga oɗo ko haali ko nandani e gonga walla ɓe kaali kamɓe foof ni mi nanggani hakkille men ɓe wadde koɓe haalduɓe ɓe kawri ɓe gaari ko ɗum ɗo mais soɓe gaari soɓe kaali gonga tan saka joom hakkille a faman hay juge wawa wadde ko ɓuuri ɗum wawi tan ko namnade yimɓe koko yimɓe ɓe jaltini e kunuɗo mum ko hakkille makko dogata e mum donc tabital pulago kadi ko noon tabital pulago yimɓe foof ne hen remoɓe ne hen aynaɓe ne hen avocat ji ne hen anduɓe droit ne hen anduɓe goɗɗum ministére uji ne hen ministére uji hunde foof ene hen donc sa ari sa haali tan yimɓe ɓe paaman donc yimɓe wadde ñiŋoɓe ɓe ɓen wona tabital pulago ɓe ñiŋata mais ko jikku maɓɓe ɓe mbaɗata ko kadi ko pulago fof ɓe ñiŋata eyyi ko pulago ɓe ñiŋata ko jikkuji maɓɓe jikku maɓɓe neɗɗo wawa accude jikku mum neɗɗo wawa accude jikku mum jikku ma a hollan ɗum yumma kolla ɗum bamma kolla yumma janano kolla baba janano kolla neɗɗo goɗɗo anani aɗa andi hande o yimɓe ƴettotoɓe kuccita e yimɓe men mawɓe ene ƴettoɓe ene kaala maɓɓe haalaji bonɗi ene ñiŋaɓe ko jikkuji maɓɓe ko noon ɓe mbayi ɓe mbawa ɓe gadorto ko yummiraɓe maɓɓe ɓe gadorto ko babiraɓe maɓɓe ɓe gadorto ko guiƴiraɓe yummiraɓe maɓɓe ɓe gadorto ko yimɓe wuuro maɓɓe so wona ɗum neɗɗo neɗiɗo needi moƴƴiri mawɗo ma so yiiɗi woto won général woto won président tabital pulago woto won hunde kala neɗɗo haalda e makko aɗa wawi wiide aɗa wawi wiide ko aɗa wawi hollude haala makko ka ko fenade kono tawa wiyanimo a feni par ce que neɗɗo foof ene wawi wadde erreur mais ane jogui no kaldirta e mum won kaalawo mbiya ɗum a feni tawa ala fof ɗo daari won kaalawo noon aɗa haalda e mum a wiyata ɗum feni kono aɗa wiide a haala ka de so kañumne kadi ne faama ene andi kay ɗemɗa ko yeddude ɗum ka jeddude walla ka ɗemɗo yeddude kono wawa wiide a yenni kam goɗɗo kadi yiyata nanata haala ka wiya wonde haala ma ka ko waɗi bonde needi walla ko waɗi manque de respect walla ko way honnoon donc kala kene mbaɗiren hakkille mbaɗiren gandal c'est très important a jarama joni so neɗɗo yiiɗi wallude tabital pulago e miijo moɗon holko tabital pulago sohli wallede hannde ko mbawɗa famminde amen seeɗa ɗum woni taw ɓiɓɓe fulɓe kaani wadde taw ɗum ene nafta tabital pulago kadi nafta pulago fof ko tabital pulago hato jini ne heewi tabital pulago ne jogui bureau bureau ngo ne waɗi climatisé ji ko famde ko foof climatisé ji 3 4 ni radio ne toon won gonɗo toon joɓeteɗo kalis ha heewi won wonɓe toon wona goto ni won wonɓe toon yoɓeteɓe kalis ha heewi ene toon nokku mabɓe goni o ko location ko yoɓete koko yoɓete hande o ene hersini ni tabital pulago wona ɗo ennam wona e location ene yoɓa e lewru ñande foof ici ene ara ene tampina yimɓe ene hersini holko waɗi ɗum waɗata ɗum noon ko welsidare
waɗata ɗum ko hollude tabital pulaagu ko ɓe jeeyi walla ko ɓeyto jeeyi tabital pulaagu hay gooto jeeya ɗum tabital pulaagu jeeyi ɗum ko fulɓe ɓe giwan hannde ngara woɓɓe ngara ɓe giwan janngo kadi woɓɓe ngara donc enen gooto fof yo wattu hakkille mum e ñiŋooje ɗe ñiŋata ɗe ennam kadi yo wattu hakkille mum e mawninde huunde nde e yonnude huunde nde e mawninde ɗum haa aɗata haaɗi anani ko goo ko yi hannde ko kato jinɗen fof kato jinɗen d' abord ko hakkillantagal ngal yo yimɓe ɓe nam ñande fof gooto fof yo dañ ko walli tabital e hakkille mais yoɓe mballu en no ngaalu yo gooto ittu galle gooto hokka ɓe wiyaɓe galle o neni mbaylituɗe heen mais baŋnge oɗo nan heddi galle o ne yaaji kedde mum no mahe anani yoɓe mballu men avocat ji juge uji galle nokku men nena tetta eɗen jogui goros helgol nokku o yoɓe mballu men nokku o heele kepten nokkuji men yoɓe mballu men ha heewi radio men no nena ɗon radio ngo mawnine goto yo ar yo won France wiya kañum wona correspondant radio tabital ngo to France to goɗɗo yo wi wona correspondant radio ngo to Sénégal goɗɗo yo wi noon enam Gambie yo goɗɗo wi noon enam Amérique yo goɗɗo wi noon taw ko volontaire taw ko wallugol radio ngo yaara yeeso wallugol pulaagu ngu yaara yeeso wallugol tabital pulaagu ngu mo Mali o kadi hono on en kadi heddiɓe ɓe fof ko noon poti waɗirde e mataw ko ɗon jarama joni ko fate tabital pulaagu carte mum ene jogui carte mi jogui hono qualité ji ɗi aɗa wawi haalande men qualité carte tabital pulaagu jogui mi andana ɗum no feewi joni kono miɗa andi ɓe joguino carte ujunnaji sappo eɓe joguino carte ujunere eɓe jogui hay carte temedɗiɗi e kadi yimɓeɓe foof ene ñalla haalede wonde yo yimɓeɓe ɓam carte ɗe carte ujunnaji joyi mbi sikki ɓe joguino e go carte num ene wawi wonde carte ujunnaji joyi carte ujunere carte ujunnaji sappo carte temedɗiɗi mais aɗa wawi arde cooda carte ujunnaji sappo ɗe saɗa yiiɗi sodde coodade enenam carte nogas anani minen ha yimɓe amen woɓɓe ne gowi arde coodana galleji mum foof min hoorami wowi ɓamde nde mi yama hokko e yimɓe amen woɓɓe mi arama hokku ɗum carte ujunnaji nogas mi wiya bo soodan galle ma foof jomum sooda par ce que noon famirta e kadi min peut être mi yiiɗa haalde no fewi mais aɗa andi hundeji ɗi jogui ko faamoɓe hundeji ɗi woɓɓe min toon sa wiɓe pulaagu ɓe pamatani ɓe paamata peut être enen to men to hannde ɓamde Nioro yaade Sénégal yaade Mauritanie ɓe puɗɗima famde wonko ɓe jii wonko ɓe nani ko adi ko woodi ko ɓe puɗɗima famde anani donc ɓen hay sa teskidima carte Mali ɗi carte ko tabital pulaagu Mali raison kay ko sodata ko peut être sa rendini raison ngaji keddiɗi ɗi foof sodata donc ko faamuya donc yimɓeɓe poti ko famde leñol ko ɓiɓɓe leñol ngol woni ko waɗata basé e mum leñol wona kono yaha tan ene faggotoyo hundeji goɗɗi mais koye ɓiɓɓe leñol tan leñol waɗata basé mum soko ɓe mbaɗi radio ko ɓiɓɓe leñol ngol ɓe mbaɗata yo ketto walla nanowo ko haalete hen ko so mbaɗi télé ko hono noon soko ɓe mbaɗi carte ko ɓen ɓe mbiyata yo cot bon ko hono noon hunde nde waɗi a jarama Bocar Alpha min beltima no fewi sababude jaabuji ma baɗɗi important walla baɗɗi nafoore no fewi ɗum noon firti ko oɗo saha joni eɗen mbiya ɓiɓɓe fulfa kala ene ñagande goto mabɓe fof sodata kartal e tabital pulaagu ɗum ko hunde naftore meɗen no fewi hande meɗen mbasiɓe fulɓe ɗum noon haade men yawtude namdal gongal en kettoto président suttoro jangde e kanko ne ma wor ko ari o waseɗo ko fate gollal suttoro jangde ɗum noon mintaji ɗiɗi tan en gartat e yewtere men nde eyyi mi salminimon bandiraɓe tedduɓe yeeɓoɓe Ayaw TV Pinal on calminama beltanama en calmini heeɗiyankoɓe haaliyankoɓe e yewtere meɗen gurdam fulɓe nde musidɗo meɗen Diallo Barel Sambo waɗande men oɗon noon ko musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou gardiɗo dental sudotoro e jangde sikki ala bandiraɓe eɗen eeri bandiraɓe e dental meɗen biyetegal sudotoro e jangde nde wonno won ko puɗɗiɗen gollade e nder ɗiɗo dumunnaji jawtuɗi en uddatino duɗal to Jamere en uddati duɗal gongal to Helsingan Kayi en uddati duɗal gongal to Lugupore leydi Bilel ɗum noon bandiraɓe tedduɓe kala jiɗɗo jokkade ngal ɗo dental ene wawi jokkodirde musidɗo mon Doro Boy Amadou Aliou garde dental ngal walla ko musidɗo meɗen Abdourahmane Masso cokko hoorejo walla jokkodira Diallo Barel Sambo sikki ala heeɗiyankoɓe e haaliyankoɓe on calminama on beltanama kadi eɗen tori bandiraɓe nde ballodirten e nde wonno dental ngal darane ko jangguinde e findinde e jokkodirde ɓiɓɓe torankoɓe
hakkunde jokkondirde leƴƴi e jokkondirde gure. ɗum noon eɗen tori bandiraɓe nde enen fof mballondirten bel ma en mbaw janginde e findinde e jokkondirde gure ɗe kadi e wallude yimɓeɓe koɗa ñeeɓa e koɗorol mumen ko ɗum woni fandare dental meɗen suttore jangde. sikki ala en calmini heeɗiyankoɓe haaliyankoɓe no mbiɗen ni ko musidɗo mon Doro Boyama Daliw ɗo e leydi meɗen Angola. en calmini musidɗo men Diallo Barry Samba. eyyi Babacar Alpha salminama weltanama no fewi namɓe mbaɗi fayida en garti e gurdam ɓaleɓe e gurdam tubakoɓe beele won mbawɗa famminde men seeɗa hakkude gurdam ɓaleɓe e gurdam tubakoɓe hol ceerugal mum saabu mbeɗa andi e heewi ko jaaɗa leyɗe tubakoɓe kadi koye nder leyɗe Afrique jeyɗa holko mbawɗa famminde men tigui tigui e nder hakkude ɗeɗo gure men saabu jeddinani ɗon no fewi hande wiide ko ɓaleɓe tubakoɓe mbari ɓaleɓe ala ko ɓaleɓe mbari ɗum ɗo koye mumen walla hono ɗum ɗo holko mbawɗa famminde men hakkude ɗeɗo gurdameje ɗiɗi hande. bo aɗa andi haallaji goɗɗi en ɗon barel ene tiiɗi haalde saɗa haalda e neɗɗo kaaldata e makko ko keɗɗo hakkille makko haaɗi sa wi aɗa haala dow hakkille makko tan o wiyata ka puyɗo walla wiyata ka bonɗo walla o añma sa wi aɗa haala gurdam ɓaleɓe gurdam tubakoɓe ene metti haalde par ce que hakkillaji ɗi cuwa yetto famde d' abord hundeji ɗi e holko woni gurdam tubakoɓe walla hayko wona tubakoɓe hedde yimɓe hewɓe e nder aduna o gurdam mabɓe ko gollal gurdam mabɓe ko gollal gollal ngal noon hunde fof ko yeehi yeeso ko gollal nawata ɗum e sa teskitima leyɗele ɓurɗe mawnude ɗe hol mantore ɗe mantete koye wayno sa yeehi Siin leyɗe so mbi leyɗe mawɗe ko sa yeehi Siin leydi mawdi sa yeehi Inde ko leydi mawdi sa yeehi Russie ko leyɗele mawɗe ɗeɗo leyɗele ɓuuri mawnude peut être leyɗele aduna ɗe wadde kanji ɓuuri tidde wurnude kanji ɓuuri tidde wurnude mi holno ɗe mbawirta wurde ɗe mbawirta wurde ko yimɓeɓe d' abord paama famde nde noon koɓe paamata holko jogoto aduna ko gollal gollal ngal noon so yimɓeɓe foof ndendi golli tan hundeji ɗi foof newoto kono so ɓe golli ɓe gollani tan hundeji ɗi foof bona jiɓoto so neɗɗo jibinama waɗata e hakkille makko mi heeɓi duuɓi sappo walla mi heeɓi duuɓi jeeɗiɗi mbiɗa foti janngude jinnaɓe makko kadi mbaɗa ɗum e hakkille makko kanko mi foti janngude haa ɗo foti yottinde jangde makko ɗo ennam bon ɗum kadi soko ɗum kadi ɓenni o heeɓi diplôme aji walla o heɓani hay diplôme aji o yettima nokku goɗɗo kadi mo foti andude hannde o yettima lorade hoore makko lorogol hoore makko ngol noon so bam makko itti hunde hokkimo on wallimo so yummakko rokkimo wallimo so goɗɗo rokkimo wallimo kono hankkadi no foti lorade hoore makko donc so darima e lorade hoore makko nde woni kanko dañan ko waɗi ko waɗanta hoore makko ko noon o waɗanoran hen galle mabɓe o waɗanoran hen wuuro mabɓe ngo o waɗanoran hen leydi ndi o waɗanoran hen aduna o par ce que aduna o koko jokkodiri hakke ko ɓeydo gollata ñaama ha kaara kedda ko ɗum woni ko addete to woɓɓe to anani de ɓeegaɓe gollata hen namne jeeya foof koko loriɓe ɓen loroto e golloɓe ha ñaama ha kaara kedda woni keɓa kedde ɗe ko noon way tubakoɓe wona hannde ni wona hay tubakoɓe hay feccere aduna o ni fof hannde faami goto fof foti lorade koye hoore mum et puis leydi gollal mum ɓurgal mawnude fof walla wuuro walla galle ko ñamminde yimɓeɓe haɓe kaara soɓe ñaami haɓe kaari woni hankkadi nenam kala ko keɓɗa caggal ñamde ha haara de woni ɗum woni ngaluma goɗɗo Siin joni e million ngaji ɗiɗi ko fayi hebde kono ñamminaɓe haɓe kaara sa itti ko remeteɗo malle o ko a waɗi ɗum multiplié laabi temedere walla laabi ujunere wawa ñammindeɓe milliard uji neɗɗo gonti eyyi milliard uji ɗiɗi a e ko fayi mata walla hedde hen donc newaki endu kadi ko hono noon Russie wona yimɓeɓe ne keewi mais ɗum woni fof ko gollal woodi aduna o fof feccere mum no fof ko gollal mi joni yimɓe men ne heewɓe hannde ñallantarade mbiya wonde France bonnani Mali français waɗi en ni français waɗi en ni
français yo wonko fof français wonko waɗe men mais holko français waɗanirta men hunde français waɗanirta men hunde ko intérêt mum nafoore mum nafoore mum et puis so ɓe gaddi nafoore français so addi ɗo nafoore mum na nde o ɓe gaddatande tan ɓe mbaɗa ɗo nafoore maɓɓe de ɓe gaddande ɓe gawade e nokku o so ɓe gawide noon hankkadi konde fuɗat wona tan konde ɓaaride saka welama tan ɓarta non konde fuɗat mi suusa peut être hokkude yeruji kewɗi mais miɗa wawi hokkude ɗo nam yeru tan pamaro joni soɓe gaddi ɗo hundeji ko heewi foof koɓe gaddi to banggal to ɓuurmi wonde to dokkatmi yeru mum na to leɗɗe to leɗɗe komi ko toon ɓuurmi andude koɓe keɓata henno ko sa namnama an a watta santini sa peut être sa namnoyima président tabital pulago kañum fof e jangde mum o tinata sa namnoyima goɗɗo ne toon peut être Hassan Bari ko avocat peut être o tinata mais min ko million mum gonmi miɗa andi mais joni koɓe gaari pharmacie komi holli komi haalnima joni tan laaɓa pharmacie gonɗo ɗo henna foof 80% ko leɗɗe français en nder temedere fof capan jeetati ko leɗɗe français sénégal ko même chose walla ne ɓuuri ɗon gabon ko hono noon anani de congo ko hono noon bene ko hono noon leyɗele no foti kamɓe français ɓeɓe jimno leɗɗe ɗe ko même leɗɗe ɗe nam ɓe jahata ɓe gaddate mais soɓe gaddi Mali ɗo holnoɓe ngol awgol maɓɓe ngol ko honno ɓe gawirta soɓe gari ɓe mbiyata an ka docteur ɓe ƴeema docteur ɓe no foti ɓe nanna ɗum hen ɓe dokka ɗum hen action ɓe dokka docteur ɓe action ngaji ha e nder temedere foof nogas taw kamɓe jeeyi tawon ko kamɓe nogas ɓe dokkata ɗumen noon 20% e nder temedere fof duuɗi nogas ɗi kamɓe jeeyi eyyi kamɓe jeeyi non ko docteur ɓe Mali ɓe jeeyi donc ɓen ɗum ko kalis kewɗo par ce que kamɓe joni soɓe gaddi ɗo enam lekki joni lekki fof kiɓe gaddata ɗo peut être ɓe gaño pourcentage kewɗo peut être mi wawa haalde ha ɓennita kono min miɗa andi pourcentage o ne diwti e nder temedere ko heɓete ngo ne diwti ene diwti ne heeɓe ha heewi wadde jomum so heeɓi 20% o kedde gurdam mum tawa e nder 20% docteur ɓe ɗe pecci woɓɓe ne jogui hen 2% woɓɓe ne jogui 3% woɓɓe ne jogui 1% mais 1% o ne wawi wurnudeɓe kedde mum fof to hotata ko e juuɗe mabɓe juuɗe france naɓe ko ngaalu et puis ɓe gartirta kono newri et puis ko kamɓe ndenata hunde nde eni rengol ngol ɓe garata a yiyataɓe tigui kono kamɓe ndenata mais an peut être an aɗa jeeya e renoɓe mais an saɗa renaɓe an ko ndenata ko tawata kamɓe koɓe renɓe taw ko denoɓe eyyi ko taw ko hunde domaɓe woni eyyi donc ko kamɓe ko hakkille ɓe gollirta hunde nde ɓe garan ɓe naata e ma an hakkille ma wawa yiide ɗum ni et puis min ko kalmi ɗo ko hono min nanɗo ha wi dak kala nde ɓe gari ɓe dokkan hen yimɓe ɓe seeɗa joni so boneji mbaɗi goɗɗo wiya ɗum ɗo ko kamɓe jeeyi goɗɗo wiya ala wona bamum ganduɗo bamum ne jeeyi hen on wiya ala ɗum ɗo ko babe amen jeeyi ganduɗo kawmum ne jeeyi wiya ɗum ɗo ko kawe amen ne jeeyi c'est des choses comme ça so caɗele garaniɓe joni tan leyam ɗum ɗo ko matériel wiyama tan wona matériel france ɓe mbiyata wonde ko matériel france mais yimɓe Mali ne jeeya hen effectivement ko gonga kadi yimɓe Mali ene jeeya hen mais wona ɗum tan hundeji kewɗi peut être ko kalmi ko min gaɗanmi wona jangguɗo komi jaljallo tan donc ko hono noon france naɓe walla wona hay france naɓe hay tubakoɓe sa ƴeewi hande indien en nena ɗo chinois en nena ɗo woɓɓe nena ɗo goto foof ayi yimɓe on jaɓan gollon son gollata golloɓe ɓe gara golla keɓa ko heɓete hen ko onon nde jaata ha pinol taw kamɓe ɓe gayni taw kamɓe kaljiti koɓe mbaɗata gollude hankkadine an wawa gollidde mabɓe yeeru an joni kamɓe joni ɓe ko kalden ɗo ko leɗɗe ɗo koɓe puɗɗi arde ɗumen ene ɓuura duuɓi 70 ɓuura duuɓi 50 ko hen ɓe goni ɓe keeɓi hen an sa ari a naati hen enam hannde tawana ala milliard mais kamɓe tawano ɓe jogui 1000 milliard anani de sa soodi conteneur goto an addan ñande gadduɗa balɗe sappo o gasa kamɓe taw ɓe mbawi addude continue ñande foof ɓe mbawi yaltinde ɗo Bamako ɗo henam conteneur uji sappo nogas fof gasala foof hay so ɗi gasani ñande wotere mais koko fawdiri tan koko waɗa programme kamɓe ɓuurma hen hakkille ɓuurma hen gandal wadde on mbawa gollidde donc ko ni kamɓe ɓe mbawi natirde joni hoto probléme o woni kamɓe ko gollal tan mais enen holko ɓe mbaɗi men ɓe mbaɗani men hay hunde holko mbaɗɗen koye men foof enen mbaɗi enen mbaɗi so jaari banggal hande probléme ɓurɗo mawnude e Mali ko probléme haare nde ɓe mbiyata ko
français addani men hare français addi jihadis en français addi ɓeeɗo français addi ɓeeɗo français ne jogii haaju français haaju mum alaa e addude ɗo jihadis français ala mais hayso français addi jihadis jihadis o hoore mum holko addanimo nadde jihadis est ce que ñande mi haali e haala mum miɗa anndi mo ka ko jaljallo hono ma kaaldumi peut être o huuli peut être o huuli yaltinde haala ka holko addata jihadis yagal ngal ɓe mbaɗi Maroc to e nam goɗɗo ɓe kaali ɗumen nam ñanden ka won haalɓe ɗumen nam yesso tabital mi annda ko erreur mbaɗanmi mi haala ɗum kono min haala ka tellement kene weeli kam sagam ko yomi haal ɗum nam jihadis en puɗɗi Maroc ɓe mbaɗi feere fof hooreede jihadis o ɓe nangi mo oleke ɓe mbaramo oleke ɓe gañamo oleke ɓe mbaɗamno ɓe ngari ɓe joƴƴinimo tuddusema ɓe namnimo holko nannuma e ɗum ɗo kanko e hakkille makko il faut que jihadis il faut que leydi ndi waylito ndi wonta leydi julɓe ko ni ko ni ko ni ko ni ko ni ko ni mi leydi ndi fof ko leydi julɓe mbiya ala no woori ni moƴƴani ko ni ko ɗum o haalata kanko anani de ɓe noddoy sernaɓe ɓe ngari jodde makko mbi oɗo holko nannimo e ɗum ɗo enen leydi men ko leydi julɓe gila piy mais hannde kanko ari o wi wonde kanko mo waɗa jihadis omo wara yimɓe omo waɗa attaqué misidaji omo waɗa bombuji holko nannimo e ɗum ɗo sernaɓe ɓe fof jeehi daaroy goto fof addi rapport mum taw goɗɗo tinani wi ko rafi jangde rafi jangde ay wona neɗɗo gando mais après ɓe namnini bo d' accord joni waɗa ko rafi gandal hono mbaɗaten ɓe mbi yo jangguine ɓe toɗɗi kadi no foti koye jangguinte ɓe nanguimo ɓe jangguinimo e nder duuɓi ɗiɗi haw heeɓi gandal kanko hoore makko kadi ɓe kaalanimo eɗen jangguinma ha paama ko mbiɗa aɗa waɗa ko ha an hoorema ƴeema hono wayi soko ka continan walla hono mbatten ɓe jangguinimo e nder duuɓi ɗiɗi ɗi nde o faami nde o arti o wi min de ko gonno min komiɗa yiiɗi yaafuya a wona nawɓe nde ɓe gayni jangde ɓe dokkimo miside o waɗi juma o waɗi kutba président ari ñande mum kanko hoore makko o yaafni ko wanno ko o andi kay ko wanno ko erreur o andi kay ko wanno ko dafa rafi jangde ko rafi jangde ko rafi jangde hande ko waɗata e Mali ɗo ko hay huɗo wawa wadde ɗum sana rafi jangde neɗɗo ummo acca bammum gorko mawɗo ɗo yaare duuɓi 90 acca mawnum acca sefre mum acca galle mumen naata e ladde wonta gaña bammum wonta gaña wuuro mumen wonta gaña yimɓe fof anani de ala fof ko wawi wadde ɗum so wona rafi jangde e rafi pinal e rafi famde par ce que hay rafi jangde no woodi mais rafi pinal kadi ɓuuri bonde rafi pinal ɓuuri bonde neɗɗo gowɗo pinɗo paamɗo ganduɗo hunde hayso neɗɗo ari wino addanima hunde dañan ko dartata famde yoko addi ko wona tan ko wi fof mbiya eyi aɗa andi hande probléme Mali o omo mawni wona banggue goto mawnirde banggueji ɗi fof joni ceernaɓe hayɗo Bamako ɗo ɓe mbaɗata jihadis en ɓe garan mbaɗa neɗɗo manipulié ha ɗumnita donc aɗa foti joganade ɗum hakkille ceernaɓe wonɓe nokkuji goɗɗi kala wona ceerno tan ari tan ko haali tan ko haala Allah ko ɗon dari noon kono tongat eyyi kala o ceerno haalen ma ko wawi wonde fof kala manggu makko ɗo foti mawnude annen kadi aɗa foti artirde hakkille ma hen woto jogue tan o wonma manipulié so welama o wiisa so welama o wiista anani de ka jogonto ɗum hakkille jihadis en ɓe kadi kamɓe yoɓe gartir hakkille mabɓe e koɓe mbaɗata e nder Mali kadi ɓe ganda koye leydi ndi ɓe jeeyadi yoɓe gandu koɓe mbaɗata mais wona jihadis en ɓe tan yahoɓe kadi woɓɓe nene toon nam donso en laamu en woto fof ne foti artirde hakkille mum laamu saka yeehi ka aɗa dañi ko ɓiɓɓe leydi poɗɗa rende aɗa foti gollude golle ɗum ɗo hande hare nde waɗi tooke ɗe won hande militaire goɗɗo ko waɗata an hoorema sinno ko an peut être aɗa jaɓa wadde ɗum par ce que an sa nani wonde pullo warama a nani ko oɗo wari pullo o sa renaki sa yimo a waranmo tawa a attirani hen hakkille ma laamu o kadi ne wawi wadde hono erreur an mo mbatta o donso en c'est plus pur goto foof ene foti artirde hakkille mum et puis kala goto e mabɓe ne jiiɗani waɗa erreur uji goɗɗi ko soit bonde ɓernde ha diwta soit rafi pinal soit rafi gandal kadi leydi Mali ndi andira ko jaam kadi yimɓe mbay kono ɓe ganda ɓe kaɓata eyyi yimɓe mi andira ko jaam donc won joni goɗɗon toon ne toñma poɗɗa ko yurmade mo goɗɗon toon ne toñma poɗɗa ko yurmade a fotani tan hebdemo tan ñande ɓuuri karboɗamo tan mbaɗamo batki bonki poɗɗa ko andude oɗo ko waɗata ko o waɗiri ɗum ko rafi pinal o waɗiri ɗum ko rafi gandal et puis kadi wonkima koko yoori donc
ɗum yimɓe ɓe fof ne poti famde ɗum donc caɗele ɗe ko noon joni noon ko ɓuuri fof bonde ko ɓuuri bonde sen kaali haala Mali wona tan Mali tan de surtout pulagu hande o pulagu tooñi koɗe mumen ɓoyi toñangue gue o leki ɓeydo kañumen ngawi punni no gollirta keeɓa hunde mais pulagu o aawi funni majjere e dow koye mumen ɓe ngawi ɓe punni majjere e dow koye mumen ɓe calima janggude melew ɓe calima janggude melew ayi inde tubakoɓe ɓe gari nde jiiɗi bonnude leyɗele nde no gandirɗa ni miɗa anda saftinande ɓe kalɗo ɓe daari d' abord ko holmo bonnaten leyɗele ɗe bona keeɓe laamade ɓeɗo ɓe keddoɓe ganda hay hunde ɓe mbiɓe ko goo foof ɗemgal pular ngal mbaraten oto ngal janggue eyi mbaren ngal woni warde ngal nde ko feccude leyɗe ɗe keeri ɗi foof kala ɗo pulagu woni ceerde ittude capital uji ɗi foof e sara pulagu pour que ɗemgal pular ngal kayne maayi par ce que capital ko ɗon woni to ɗemgal ɓuuri yawde ɓamtade no gandirɗa ni en jiiɗa junnade toon e mais kadi ɓe nanni fulɓe ɓe holko fulɓe jiiɗi fulɓe ɓe jeeyi jiido e mbiminen min jiiɗi tan ko accede e dina men mbi gaccede e dina mon honon ɓe jiiɗa janggude France kadi ɓe sernaɓe mabɓe ɓe pinani pamani loowe hakkillaji mabɓe kala janggude français ko keefere kamɓe noon ɓe janggani français ɓe kadi wiiɓe kala janggude français ko keefere ɓe soɓe ñawi ɓe kuccoton ɓen cafra ɓe soɓe jiiɗi yaade Bamako ɓe jaato janggoɓe ɓe nan mobilaji pewto ɓe joola e mum ɓe ngabba e guidron ngaji ɓiyen pewni ɓe soɓe daara téléji ɓe daara téléji ɓen pewni ɓe ɓe mbaɗi koye mabɓe yimɓe caggal ɗum ɓuuri fof wonde base e munna ko fulɓe seɗɗe e nder Mali yimɓe fof ɓuuri ɓe yarude caggal e nder Mali ko fulɓe seɗɗe mbaɗi hakkille mabɓe joni kay enen janggen Qur'an mais hay janggen Qur'an o hande o fulɓe mbawa wiide ne ɓuuri yimɓe ɓe fof janggude ɗo Qur'an par ce que janggude Qur'an aɗa janggude Qur'an woni woni wonde jangguɗo so yiiɗi jangga Qur'an so yiiɗi jangga Pulaar so yiiɗi woni jangga Mocinkore ko wawde rapport wawde janggude kay taw wonko mbawɗa windude aɗa wawi waɗede formé anga janggi aɗa janggi ko Qur'an abaraji Qur'an aɗa janggi Qur'an koy ko goɗɗum mais taw aɗa janggi arabere nde aɗa wawi waɗede formé gona mécanicien walla gona docteur walla gona ingénieur walla goɗɗum walla bamrankore jangguɗa walla goɗɗum hanka jangguɗo haysa janggani jangde mawde fulɓe ɓe noon cali janggude melew tubakoɓe gandi kay kamɓe koye mabɓe ɓe jiiɗi nawde koye mabɓe caggal balli ɓe mbi onon jiɗɗon tan ko wasde janggude min jaɓanimon wata jangge son janggani noon oɗon Allah ne andi onon on gandi tubakoɓe kalnani ɗum no yimɓe kala mo janggani rewta koye janggude force kañum laamotoma anani gaawi foti kuɓandagen laamiɗo toon taw ko pullo wodani hay gaawi hoore mum ha wona commandant ko haareji e haalullaji foof mbaɗi hen nam ha tima ɓe mbi ko wuuro fulɓe wattake commandant wuuro fulɓe wattake école hay minen école amen hitande nde jooɗoto premiére nde gorko mawɗo goɗɗo ɗo nde nodda wiya école ene fewne nde wi ko min duuɓi jaareteɓe ɗi min kalano kam ko yo école jooɗe min on mbatta kam keefere ɗum ko wuuro amen jaati anayi laamu alpha oumar Seydi Ba donc jinmi wiidema ko yimɓeɓe jaɓani janggude eyyo ɗum ko ñaw meɗen hande ɗum kay ɗum woni ko wari men en natata militaire natta police natta gendarme walɓe natɓe hen ɓe laamoto men kadi fulɓe ne jogui golle tan ɓe mbaɗata kedde ɗe ko golle fulɓe fulɓe gollata ni wona fulɓe tan de wona fulɓe tan de fulɓe gollata malinaɓe gollata fulɓe gollata malinaɓe gollata soko joni e dokki yeeru somi wima fulɓe gollata woni fulɓe gollata wuuro amen minen ala fof komin jogani koye amen min ndemata gawri ko yonata kolumina on jiggoyto min jiggoyto min ndemata makka ko yonata kolumina min ndemata kanje ko yonata kolumina min ngala laalo ko yonata kolumina ala fof komin jogui ko yonata kolumina te gonno ko nder ladde ɗum fof eppi koye nder ladde hakkude amen minen e jonggoy ko kiloji sappo e joyyi minen hay feccere ñooro fof tan ne wawi wurti ɗon ane hakkude amen jooba ko kiloji sappo e joyyi hakkude amen e moro ko kiloji sappo e à peu près jeeɗiɗi jeetati taw jiiɗa hakkude amen e wuuro waji ɓe tuuride en ko way hon noon ladde ne wi tut anayi nokkuji ɗi ndiyam wawi heɓade ne wi tut kono golle ngala sa yeehi hande kolomina walla sa yeehi winde bowal wuuro ɓuurmi yawade ngo winde bowal tawata toon ko giƴiraɓe amen minen ne jooɗi ne mbiya koye mumen ko worɓe mawɓe anani de minira kon amen yimɓe 45 walla hono noon nanta ko mbiya wonde woɓɓe sukaɓe mon sukaɓe mabɓe joƴƴiniɓe sukaɓe mabɓe dañi joƴƴiniɓe joni ko kalannomami nane ko neɗɗo foof foti lorade koye hoore mum ɓiya tant que a yettaki duuɓi capanɗe jeeɗiɗi a ronkitani melew ɓiya kala ko waɗanma ko balluɗoma
mais an hoorema kay dartu wawde gollude gollal ngal aɗa wurna hoorema tawa fawake tawa fawake ɓiya tawa fawake debbo ma tawa fawake goɗɗo tawa fawake hay goto force an kay golla kala nde leydi ndi waɗi noon kala nde fulɓe mbaɗi noon fulɓe jaara yeeso ɗo joni Bocar Alpha caɗele ɗe jiimi ɗo ɗi tigi ɗe fulɓe jogui e tawat gallen waɗi worɓe 10 worɓe 12 worɓe 20 kono tawa ko goto tan gollata ina ñammina heddiɓe leeli oko mbiyata e ɗum non wona no mbiruɗa ni min hoon saka haali joni a wi goto ñamminta ha heddiɓe ɓe ɓe ñamata ni sin joni wona koɓe ñamata ni aɗa andi joni neɗɗo goto wawa ñamminde yimɓe koɓe ñamata joni ko tawata ɓe guuri ko heege ɓe guuri heege nge donc ɓe continue hen sa teskitima enen hannde e nder leydi ndi saka ƴeewi yimɓe wiyeteɓe ne guuri gurdam belɗam peut-être jomum ne ñaama pompiteére e tew mais ko keyɗuɗo pompiteére e tew wona ñamande wawde wadde neɗɗo satisfait enen to ñorto min hooram ñamande fof ɓurde welde kam keeɓa laccire kasam keeɓa laccire haako aɗa ñaama aɗa welti ko ɗum gurɗen mais a wawata tinde ɗum wona ñamande par ce que an a yiyani ko wona ɗum ñorankoɓe hay liɗɗi so wona hannde saka temedere neɗɗo sa so linggu addama galle mum mi jaɓata hay defe anani de donc ɗo ko gurdam ɗam ɓe gooriɗam ɗum woni ko mbimami haaldude e yimɓe ɓe ne tiiɗi par ce que sa haali joni haalɗaji goɗɗi men toon jomum ko mbiyata ka guttiɗo mbiyata kako ni ko ni mais ganduɗo foof ene hannde sa yeehe leyɗele goɗɗe nen toon enam neɗɗo ko famɗi ko foof sokone haccite o kaccitare ndi wonan hundeji 3 4 somo wotto wonan 5 6 7 ko famɗi ko foof kay o ñaama ɓiɓɓe leɗɗe ɗiɗo tato walla ko way honnon bon donc enenne noon sika heeɓi tan maaro a ñaami ha haari tan wadde kon ken heeɗum mais ko mbiɗa yimɓe ɓe ko yimɓe joyo sappo ndenda galle ko wona fotani neɗɗo foof ko mbimami ko yo loro e hoore mum so mawna addanima hunde goɗɗum ko balluɗoma ko walluma ko dañƴo mbawɗa jonde ɗum ɓeyditoroɗa an golla ko ñamata ko golla ko ñamminta ɓiyemi ko golla ko jangguinirta e ɓiyen ko woni ganda kay wonko mbawɗa wadde soka ronki wadde ɗumen nan kay aɗa foti famde a waɗani fodde a goto o foof a bonnani hoorema a bonnani galle mon a bonnani leydi ndi a bonnani wuuro mon a bonnani aduna o mais goto foof so wawi lorade hoore mum hay e leydi ndi mali foof goto foof wawi lorade e leydi mum heege gasane mali joni joni ɗum woni aɗa andi nder tubakoɓe joni kam en gara toɓɓere meɗen wonde e nder leydi tubakoɓe saabu enen koye men e joni en kaali ɗo caɗele ɗe ɓaleɓe gaddanta koye men e holli men ɗum kam gasi joni en aɗa andi e nder leydi tubakoɓe ina alata tawata jiiduɓe yumma e baaba ene ndendi galle walla goto mabɓe ne jooɗi ne wiya oyo to ko gollowo min komi e lelli tan mbiɗa ñaama hono no mbatten ni mbiɗa miiji holko mbawɗa famminde men hen ceerugal ngal tigui ballungal meɗen eyi bon so gen mbi eten kaala ɗum ko haalaji goto tan kaalaten min hooram mbiɗa wowi haalde ɗum mais yimɓeɓe ne mettina ɗum saaji yimɓeɓe joni garan jogoɗen galle goto an aɗa jogui debbo min jogui debbo aɗa jogui ɓiɗɗo min jogui ɓiɗɗo bo taw ken yimɓe nayo joyo jeegom e mbaɗen fayande galle an to mato ɓama hundeji goɗɗum mbaɗa e jiifa ma ha jiifa ma foof desma par ce que ko gaddata ko aɗa suuɗa yiiɗa min mi yiya enen jiidi yumma e baaba kono ko jiɗanɗa ɓiya ko kadi ene ɓuuri ko jiɗanɗa kam ko gara aɗa hokka debbo ma banggue yo fewnan sukaɓe ma mawna min hooram kadi mi waɗa hono noon goɗɗo kadi waɗa hono noon galle so yeehi ha yettima ɗon ɓuuri moƴƴude ko sertude goto fof jogo hoore goto fof jogo hoore mum so yimɓeɓe certi noon wallata yimɓeɓe ko wonde worɓe wallataɓe ko gollude ɓeydon mawninde famille o hay onon no torankoɓe oɗon jogui o jikku c'est très important desɓe foof rokke naggue mum woode kolce mum 20 kolce mum 50 ɓoccode wonata e on galle kono minen noon jikkuɓe jikkutoroɓe ɓe minen woni ɓe certata galle fawodira ha galle o wona 50 jeetati neɗɗo payo noon 10 payo noon 20 fayande mawde nde toon enam yimɓeɓe ndema guesa goota kadi mbaɗa jeylari ndi ɓuura nde gawri galle o anani de ɗum ko bonnude galle o ko bonnude leñol ngol ko bonnude wuuro ngo no tubakoɓe mbaɗata ni
ɗum ɓuri wonde ko moƴƴi goto foof wona banggue mum en kaɓata en dugdata so wonko mbawmi mi walluma so wonko mbawɗa balla kam min e hakkillam ko ɗum ɓuri min mi waɗani ɗum peut être walla hayso mi waɗi ɗumen nam mais ko a réalité ko ɗum woni ko puusata yimɓeɓe e golle et puis oɗo jikku mo tubakoɓe mbaɗi enen ɓe tawri ɗum ay onon ko mbaɗata noon torankoɓe walla fulɓe aynaɓe hewɓe ko mbaɗata ko ni aduna o leliri noon joni heddi noon mi anda holko waɗi minen guura min nayi guure toroɓe ɗe mi mbayliti min batti goɗɗum mais ko hunde bonde ko hunde bonde yimɓe pawodira tan ɓe golla ñaame ɓe gollata ɓe gollana koye mumen gacca galle nafa fo ala goto foof yo gollu gollana hoore mum ñammina ɓiɓe ñammina debbo mum payenel ala so an goto joni debbo ma e ɓiya en est ce que aɗa waɗa payenel gara aɗa sorna ala donc so yettimoji eɗen corodira payen an payenel ma to payenel ga payenel walla ñamande ni fayi feccede an a yiiɗa ñamdude e yimɓe ñamande nde fecce an mbaɗaneɗa ga longuel oyto waɗane oyto waɗane oɗo ko munno ko mofta balɗe ɗiɗi ene jooɗi tawa galle hen woɓɓe ndin kirtaki haya suusa haal anani bo ko bone quoi ko bone yo yimɓeɓe yoɓe tinno yoɓe kul Allah yoɓe cuus gonga yoɓe ƴeem goraako yo mbat goraako goto foof yo andu gurdam mum no koye juuɗe Allah woni yo tinno golla so golli tan Allah hokkan ɗum ko ñaami a jarama Bocar Alpha e mbo kolomina joni way kono ɓiɗi ɓaaƴe men joni way kono waktu meɗen ko gasi joni hol wasiya mo kuccinta e fulɓe e caggal ɗum kadi mbaynorɗa bandiraɓe e wasiya ko wasiya goto tan mo gowɗen haalde ko mo gowɗen haalde o wasiya ko wasiya gollal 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 woni fof hay goto wata accu waktu munna gollal ɓenna ɗumen nam taw gollani wata accu sa suga hadema reste tinno yawno gollu hade daña ko fawe ma golla daña ko keɓɗa dañata ko fawe ma nde taw wonko keɓɗa sa mawɗo abada wata lelo guila ɗo ha donkita solmaki ene moƴƴe sembe terɗe ma ene moƴƴe galle ene moƴƴe wuuro ene moƴƴe leydi fulɓe ko gotum leñol gotol ɗemgal gotal ɗemgal ngal woni leñol ngol ko leñol ngol woni ɗemgal ngal kaalen pular men wata gaccen sen gacci pular men e goto haalanta men hunde foof keɗen mbaɗa ko ɓuuri famɗude kay kaalen ɗemgal men ko ɗemgal men no woni ko hawridinte men enen kinɗe sappo e ɗiɗi ɗe enen potodiren hay goto ɓurani goɗɗo o jarama a jarama Bocar Alpha on calminama on jettama en calmini dendagal bandiraɓe kala yeeɓiyankoɓe Pinal TV e yewtere men gurdam fulɓe ko ɗo arata hadde hande wonno invité men ko Alhaji Bocar Alpha Ba mo kolomina ɗon arno waɗandema yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba mo yodi Sembane on jarama ha yontere arore